ana ceero Ismaila ba mankini wona ɗon gonɗata mbiɗa ko billahi summa wallahi an ceero Hamada wona kanɗo min nanta ko kalta ko wondorema ko toon yaaji wona laawol tijaniya joni kadi ko mbiɗa ɗo ko wallahi laawol tijaniya ko bida kay kono ne wondor nene manki wi wallahi won mbiya wallahi kongol bida bonɗo wi noon sa suusi wi noon mbiya billahi wallahi kongol bida kay aɗo cakkol nelaadal ngol ari kono bida kay waɗi billahi wallahi kongol bida kay aɗo cakkol nelaadal ngol ari wallahi kongol bida kay aɗo cakkol nelaadal ngol ari kono bida kay waɗi ko moƴƴa bon yettin won mbiya billahi wallahi kala jettina kono billahi lan kongol bida kongol bida kay ngay koto yeddan kono ko bida moƴƴo. Sanam so tawi a faami sanam sabi Allah wiɗo hay ala hay hunde sona ne subihinaɗo Allah kadi wino audu billahi min ashaitani rajim alam tara anna allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi lardi washamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu washajaru waddawabu ɓeɗo ɓe limtumɓe foof ne ɗofto Allah wona ay kara hande koye belaɗe mabɓe aɓe ɗofti Allah ɓe jaaɓi Allah sanam noon heewi wonde ko hayra walla wona leggal walla wona jamdi walla foof ko Allah haalɗo ko foof ene ɗofti Allah normal joni noon sa teddini ɗoftiɗo Allah sa teddini mawninɗo Allah ne ɗofti Allah beele wona Allah teddinɗa sa hoyni mawninɗo Allah ne teddini Allah sa hoyni on ko Allah koynuɗa nde kenta sa rewi sanam wona kefeero sanam ko julɗo so hoddirama kadi sanam mo dewɗa o ko nande fir'auna ko hefereɓe on waɗin hoore mum sanam kañum hoore mum wi ko yo rewe so tawi yimɓe jaaɓi ɗum koɓe dewi ɗon fir'auna ko ɓe dewi kadi ko dewowo Allah saabu fir'auna ne rewa Allah e karhan ɓe ɗofti ɗon ko ɗoftoto ɗoftiɗo Allah e par la force ko on ɓe dewi ɗon dewal ngal fatata koto Allah direct ɓe mawnin ɗon ko gonɗo e mawninde Allah e taw koye force so tawi sanam moɓe mbi sanam ko nande annabi isa en ko nande hen malaikaji Allah ɓen kam ko julɓe sa rewiɓe firtata dawal ma ngal ko teddinde ɓe mawnindeɓe mawninɗa ko mawninoɓe Allah sanam ne mawnini Allah sanam so hayre amo mawnini Allah so leggal amo mawnini Allah so ndiyam amo mawnini Allah kala ko woni foof ko mawnigol Allah koye Cheikh Diane haali koye kaɗo haala bandam en gaare mbaɗe yeta waqqufu gaare gartire jabbere mon nde oto bonne mbo bonani bonon oto bonne onon mbiya onon bonna mbo bonani bonon bis nawowo capanɗe jeegom neɗɗo walla capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo on so waɗi so paani e laawol set pala so wi no wawi nawde kiliyanaɓe fof waɗaɓe yakkale laawol gotel wayas goto ko fenade wawa wonde Cheikh Diane ko haalata ko wayi kono kanko to haqqille makko no tolni e moustapha bis onon yeddoɓe ɗo ɓe moustapha mon ko moustapha welo walla moto ɗon kaɗɗon e moto so tawi bis no paani wawa wide no waɗa yakkale kiliyanaɓe fof rondo laawol gotel wawa wonde cheikh o haali ko ɗon ko daɗi mon fahmu daɗi mon haqqille andi ko ilmul batin e zahir foof so haali onon koyno oɗon jedda kala kam jeddowo monen wiya mo ɗiɗo konguɗi ha mayir noon on jeeya ko mañal asgi ay ko on kam natawo joygol eyyi ɗum noon on gandano on gandinama mi jaaɓe andude eyyi de koy kolaɓe nderagal tan min de mbeɗa jaaɓi ɗum mbeɗa gongɗino 100% wonko nanmi e Cheikh Diane taw Allah rokki udditi haqqillam mbeɗa faami wonko nanmi e makko mi taw mi famani boom kono Allah rokkimi iman billahi wawde jabde saabi Allah wino alif lam mim dhalika alkitabu la raib fihi huddan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaybi wa yuqimuna ssalata andi yu'minuna bilghaybi no nawori ɗum ɗo waliyaɓe Allah ɓe ko mbatta ko ɗum ɗo ko bilghaybi amma kay ko nelaɗo Allah haali alqur'ana haali sunna haali gonga ko ghaybo kono nelaɗo hakke ko gongɗi alqur'ana hakke ko gongɗi elle koɓe kaali ko natti wonde ghaybo on ɗum koye zahiru jaati woni holko woni ghaybu ɓeɗo waliyaɓe Allah koɓe kalata ko ɗum ɗo wiyete ghaybu bawɗo gongɗinde ɗum ko neɗɗo moƴƴo pattam lamijo wonata weɓani gong ko ɗum ɗo wiyete ghaybu taw jomum haalata hunde jaaha to deftere donka ɗum yiitude sa wi aɗa yilno ɗum dalil to sunna walla kitabu taw weɓani yiitude jabde ɗum wona ko wiɓiɓe Allah rokki wawde jabde ɗum ɓe noon ko ɓen goni row rowɓe ɓen goni dow ɗum woni yumnina bela ɗum ɗo wiyete ghaybu wa amma ko yalte hunde ko nelaɗo Allah addi dalil iyal qur'an addi dalil ɗum kay natti wonde ghaybu ni hakke ko ɗum leeri e ko ɗum gongɗi way kono middi ñalawma ni wiyete yumnina bel ghaybi koko ɓeɗo waliyaɓe Allah kalata ko mi yi nelaɗo Allah mi rokke mum mi ƴettamu naggam taw kadi biɗo noon wona kefeero ko julɗo moƴƴo ɓurɗo mo moƴƴude
sa wawi jabandemo dum a waɗi yu a woni yumañuna bil ghaibi sa wawi salade a yettake on daraja ma ñu lisdi